Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. On calminaama. So tawii ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbaawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. Hello, I am Ahmad. What is your name? Mbaɗɗa? Mbiyetee-mi ko Ahmad. No mbiyeteɗa? Hi, Ahmad. My name is Muhammad. Mbaɗɗa, Ahmad? Innde am ko Muhammad. Nice to meet you. Are you new here? Mi weltiima e anndude ma. Mbele ko a koɗo ɗo? Yes, it's my first day. Eey, ko hannde woni ñalawma am gadano. Welcome. Pleased to meet you. Bisimilla ma. Mi weltiima ngam pottugol am e ma. Thank you, Ahmad. The pleasure is mine. A jaaraama, Ahmad. Weltaare nde ko miin woodani. On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Woto njejjite waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.